tara o barkatu min jetti mon no feen jagol na yaw mo rabbe tun tawron jeba kumpital e demgal kular ngardindi ko ni sifodi polo suudu sadi e utti nyaloma hankio e gardugol hono gardi do suudu leydi men habi hebi to bangi ko faade e ballal to bangi ko faade habade rafino te do COVID-19 to bangi ko faade jawgal kal sangal ko faade jukudir hab ko leydi mum e leydi le bondi wundo do yar do pamako la murgo leydi mum non tigi min jetti mon no feeni jabulu na yaw murabe ton tawdon jeba kumpital e demgal polar no bilen ne gardindi tawde en gari to bangi facciro ko hanki wonno to bangi ko faati udirgol hono suudu sardiji leydi Mauritani e gargol hono Cheikhoul Baya o wawi huccidde ben ngam yottindebe ko faati to bangi hono udirgol makko to bangi ko faati kongol makko wonno ton ko to bangi e odo saha holo lamu kesu ngongo ngu taw lamu to bangi ko faati do ngo hono on betel Mohamed Wul Bilal ina foti ardude ton ngam holu to bangi ko faati hono ebbalé mum no hantini ko rakay odo saha be ngoni ko to bangi ko faati programme hono jaggardi hono jagorde kessal pulgal de wawata ardude ton to bangi ko faati programme mum ko ngam yewede yewtude no hanirni tington to bangi ko faati hono gere kewde kono kay hono on Cheikhoul Baya o wawi holten e odo saha amma be baw yewtu hono gere kewde tekon to bangi ko faate leydele keeride hono leydi Mauritani kono kay ma waw haalede ko faate jokkudal hakkunde leydi Mauritani e leydi Senegal tawini ko to bangi ko faate pom mahatedo hakkunde keerol leydi Mauritani e leydi Senegal tawi ko do e rosongo o wawi holtu hen to bangi ko faate odo saha dum non digi lamugo ma wa addu to bangi ko faate hono denon ebalé leydi men hebi to bangi ko faati ballal habare ko faati rafino dirtede hono COVID-19 ballal ngal non ma won hono chapande joy e didi hono milliard tay ko kalis mo nyamate no ngam kadi dum do fokari ko ngam newnande hono leydi ndi no haltini tin non to bangi ko faati hono odo rafi e no dirtede hono COVID-19 e batte mum e hare mum no haltini de wonno lamgu ina holtan ina wayna wawini yaltini ko faati hono million ngaji e hono nogas e jenay dum do fokari ko ngam yinnode habare ko faati to bangi hono basal do e der leydi ndi ko saha de rafinodirtede hono coronavirus nde yili do e leydi ndi ko den tigi hono odo kalis wawno yaltinede kono kay odo saha hono lamugo hebi to bangi ko faati ballal ngam wawde habare ko faati rafinodirtede hono COVID-19 hono horejo leydi ni Mohamed Wulla Cheikhoul Qazwani ina wayno ittina kongol makko ngam huccinde to bangi ko faati hono besngu leydi Mauritani e odo saha dum non non o holori o saha lamgu darni ko bangi ko faati kala ko jelli to bangi hono faggudu mum no hanti to yi lamgu en sohle odo saha hono temedde didi e chapan nay e didi hono milliard dum non non ko dum non lamgu foti ligorade ngam gel to bangi ko faati cialal hayoti to bangi ko faati jangde e gonka hono besngu dum non sabi odo saha ko dum non buri wawde yewtere do e der lendi te non to bangi ko faati hono deron gele hollo war moddinede ha modja kono kay hono ayaw murabe ton hocci microji mum ngam nade to bangi ko faati hono lamor gongo ngam namnade hono besngu holko woni yande mabbe e halande hono horeju leydi ndi hono odo wawi halde hen o wawi holtan e odo saade e be nyaaki lamgu kala kono wawi wadde yo waw ustudi to bangi ko faati hono cogguji to bangi ko faati hono gele guurade e wiide mabbe dum non ko hunde kadi wawonde wallu to bangi ko faati hono besungu ha gurre meje mumen de fof kadi beydo wawde moƴƴude ha gurre meje mumen fof beydo wawde e rewde e lawol to bangi ko faati hono odon fannu kambene odo saha ngam kala sahaji waytaade to bangi ko faati caɗele mabɓe tawi ni ko ɓeen toppitiɓe to bangi ko faati hono pittugol tawi ko ɗo e laamorgol ngo ɓe mbawi wadde hono to bangi ko faati seppo tawi ko ɓeen haltiraaɓe ko faati kafeji mabɓe ɗe e wiide mabɓe tan e oɗo saha kamɓe de ina wayna jobdele mabɓe ina tarda kono kadi ko faati to bangi hono jeenaji ɓe poti heɓde
ha joni ina wayna be keba talum dum don non e wiido be do no seppuno be e be nyaagi tan de lamfu yurito ha wa fere walde be bel mam baw yeltito bangi ko faati hono de do calede de wonno ko be bisgule ndi kadi ko hen be nguri kadi ko hen be ngurrat ko bangi ko faati bisgule mabbe di e be nyaagi tan ande lamugo walla tabe no hanister ni yere ko faati bangi hono de don gere hono ben hobbe to diwan kermasar kambe ne be bawi hollude to bangi ko faati o do saha calel mabbe taw kadi calel de don ko to bangi ko faati hono dibbe jaltede hobbe to wuro jaguto be bawi e seppude ngam hultan e o do saha kambe hobbe to jaguto e jogi calel feewi ti hono to bangi ko faati hono dibbe labbe jarate dum non e be nyaagi hono hohobe leydi ndi ardibe leydi nde mbawata safrande be to bangi ko faati hono de do calel e wiide mabbe kambe non ina wayna be jeya ko to diwan horosto hono wuro ngodon wuro ngam kadi hultan e wodo saha kambe de jogi calel feewi to bangi ko faati hono dibbe labbe jartede ko dum don saabi hono besgo njaago labbe wonbe do no sorte be mbawi tiidal hono galle hore leydi ngam holdum tan kambe de e be jidi safrede ko faati hono de do calel e kala nyalawma jagorgal kalfinangal to bangi ko faati cellal tawi ko gardido ko faati nokko hono cellal o hollira to bangi ko faati cellal indi holtotol ni teknol erf nidetedo hono corona virus woni on sidul zahab o way holtan ina way nyalawma hankiyode hebi cellal moyen ma won himbe chapande nayo kebi to bangi ko faati cellal moyen koro kay hono ben wondube hono odo refre diter hono corona virus woni himbe sappo jeedido hanki dani hono odo refi kay hay hen goto ruttaki e jom dum non ele nyaagol tan de Allah jula dum e wiide hono jaagol gangal e kala nyalama tan ko to bangi ko himbe be yo tino yo ndento ko faati hono odo rafi no dirter hono corona virus tawde kay ko to bangi cellal gonden haaji woni to bangi ko faati hono on nokko do dirter hono kerostasias kambene be baawi rukkude ko faati e ballal mabbe taw kadi ngal do ballal ko to bangi ko faati hono otoji taw otoji di don ko to bangi ko faati no dirter hono ambulance mari gon chapan tati e didi ambulance e wonde to bangi ko faati hono ledde taw ledde de don ko to bangi ko faati rafiji dum non be dokki dum ko jaagorgal leydi mortani kalfinangal to bangi ko faati cellal ina tawtala dum non hono jaagorgal kalfinangal to walla nelale hono jagalgal murtene kaltangal to bangi rendo taw trama ko faati hono de don gede hono odo ina wani o jiya ko ardib to bangi ko faati hono gallon golol gallo di tengal stasias e wiide mako kala sahaji e bara ko faati hono de do gede dum don fof e wiide mako ko ngam yidde wallu to bangi ko faati hono besngu tek non to bangi ko faati hono odo refne de tere hono covid 19 e wiide mako dum don jiya ko e peje mabbe e miijoje mabbe ngam yidde wallu dirde to bangi ko faati besnguji di jagorgal kalfinangal ko faati nder leydi e jaccingol laamuji e kala sahaji ɓe jaltina ko faati to bangi oɗo saha to bangi ko faati tuɓoji ɗi e nder diwanuji ɗi ɓe mbawi tan holi tan o to bangi yogay e diwanuji oɗo saha ina jogi calel no feewi to bangi ko faati hono ɗeɗo hono ɗiɗo tuɓoji ha yettini to bangi ko faati wameji ɗi te non to bangi e nder diwanu ɗi gila diwan asaba ha yettini to bangi ko faati e braknan ha yettini to bangi ko faati guidema ɓenon yoga hen ina jogi calel to bangi ko faati hono ɗeɗo diƴƴi ha yetti hono wuuro ɓogge to ɗum ɗo fo kadi e wiide hono jagorgal kalfinangal ko faati nder leydi e jaccingol laamuji yo ɓesguji ɗi kadi yo tinno ndento to bangi ko faati calli ɗi ha yetti hono beeli ɗi e nokkuji taw kadi nokkuji ɗi ɗon ko ɗowi laamu ngu e kala sahaji haɓata haɗata himɓeɓe hodde hen nde wonno wameji ɗi ha yettini to bangi ko faati toɓoji ɗi ina wawi bonnude hono gueɗe kewɗe e wiide mabɓe tan kam yo himɓeɓe mbaw rentade ko faati hono ɗe ɗon gueɗe ko pulaar wiyata ko rentade ɓuuri safrade hono on biyeteɗo ismail awul cheikh ahmed ko kanko woni jagorgal leydi mortani kalfinangal to bangi ko faati jokkodiral hakkunde leydi men e leyɗele goɗɗe o worniwo paaɗe makko gam tidare to bamako laamorgo mum mali nde wonno ko ngollo lawol woni lawol gardanol caggal nde leydi mali waɗi calel to bangi ko faati dawrugol ha ibrahima boubacar keyta itta e jappere mum ko ngollo lawol woni lawol gardanol jagorgal men yaari toon ɗum ɗo foof kadi e oɗo saaha ko gam yidde moƴƴitinde ko faati ceelagal hakkunde leyɗe liɗɗe e kadi yewtu toon oɗo saaha ko wuura to bangi ko faati hono gonka leydi mali
to bangi ko faati hono ben hobbe to wuro on wadi kambe de be mettini sanne taw kadi be mettini ko to yogo e kala sahaji ina wayna maideji na barton taw ko maideji kamni di tin hono bangi ko faati hono be don awobe taw kadi awobe be ina wayna yogo hen taw ko ni ko ummi be caggal leedi ko kanyum en kewi yobade pittale mabbe tin hono bangi ko faati laade to koste hono laade molde ina kewi yande mabbe wonta tan ko to bangi ko faati hono pittale be ni kewi wasete dum do sabi yogo be taw kadi ko wurbe to bangi ko faati awo hono wuro no wadi be kollire ko faati to bangi hono mette mabbe to bangi ko faati odon fannu hono besgo murite nabe mbawi hollite odon saha e be nyaagi de laamu ngu wara dum loydoji wara kadi loskito e kala sahaaji hono caadele dañetere ko faati to bangi hono dido pittali basteri to bangi ko faati maayo hango hono leydi muritani tawi ni ko besgo murite nabe kewi wasde hono didon pittali moyen beedo sabi beedo fof ko dum don kalata kadi be nguri ko to bangi ko faati hono awango dum non min jetti mon no feeni jaggo non ayaw morabe to dum dafa mi gaddi di computer follow sur sari di outil ko nyalaw ma hay ko di tin gam youtube faati programme la follow to bayi ko faati leedi me hebi bal mangal tay ko to bayi ko faati habaye rasulu to tere ko bi holo kalpera ko faati jagorgal kaltangal ko faati jokkudira hakkunde di mene leede le wadde ko tumino do ngam tidare to ko makko la mo ko leede mai dum no min jetti mo no feen jagol no la yaw murabe to tawron jeba no ko pital e dem gal pular mi nokki mo fodo re sallallahu alaihi wasallam jango jamma so waktu ni ngas pay hojuma chapantaji taw ko do e ayaw murabe to jamto jam gay jamda kuldo yo Allah wadame jam.